yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu goto yoni to laaɓe leydi Guinée. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jaɓalla wale mon bisimilla monen e kabaruji ɗi hande ko talata balɗe 16 lewru 11 ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi oɗo subaka to leydi biyetendi Mali waɗi lewru e feccere ko biyeteɗo Cheikh Oumar Diallo lundiɗo laamu fadde ngu kabaru makko heɓaka o syndicaliste kiiɗɗo nangano ko ñande nogas e joyyi lewru 10 ɓuru faltido koreji makko ganda ɗo woni e kabaruji ɗi Radio France International heeɓi Cheikh Oumar Diallo woni ko e juuɗe service aji kisal leydi ndi e dow sirlu ma en gartoyoɗo kabaru garba politique on paami koto leydi Côte d'Ivoire gonɗen hakkude dawro e ñamri wiyetendi garba ko feere hesere nde pelle gendiyankoje Côte d'Ivoire jiiti gam moɓodirde sukaɓe ɓen e hoore politique alhaali o ko yewtandeɓe alhaali politique e dow ñamdu innirandu garba ɗum condi bantara e nebam fandare mum waɗude politique e dow deƴere tawaɗa wondi e nafa balɗe joyi heddi folotiro Coupe d'Afrique des Nations hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi fuɗɗo to leydi biyetendi Maroc fuɗɗude hande ma en artan équipe uji leyɗele Afrique hanude tawede e ngo sippiro coftal ɓalli hande nayortoɗen koto Côte d'Ivoire ko ngu kippu ƴettunogal desewal hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi ma en gartu en tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama puɗorɗen ɗiɗo kabaruji hande oɗo talata subaka to leydi Mali alhaali Cheikh Oumar Diallo timmi lewru e feccere ɓesgu makko e sehilaɓe makko kolliti wonde ɓe ganda holto o nanga o gorko syndicaliste kiiɗo nangano ko ñande nogas e joyi lewru 10 ɓuru e lawol tawi ko worɓe sikkaɓe ko sandarmaɓe nanguimo e guila nden hay hunde ko yowiti e muɗum heɓaka wonande kabaruji ɗi Radio France International heeɓi nami rewidi Cheikh Oumar Diallo woni ko e juuɗe service aji kisal leydi ndi tawi noon ko e sirlu andinde wonde o syndicaliste kiiɗo ina andira lundade ardiɓe laamu fadde Mali keɗoɗen boli ba so sama feddi gam ɗaɓɓude wuppitagol makko eno yawiri walla so wona ɗum humpitoji ko fati e alhaali makko koreji e ɓattiɓe Cheikh Oumar Diallo kolli metti mum en wonde fodde lewru e feccere ni kala golle mabɓe faade service aji kalfinaɗi ndenka e ardiɓe ɓe wattindaki hay nokko ɓe keɓani e mabɓe ko laaɓi goto e tawaɓe e fedde nde jokkodirɗo e RFI holli wonde Cheikh Oumar Diallo hiɓino gañade e koyngal makko nde o nangandi e ɗum o holli hen fayre makko wonande so tawi o heeɓi safar kanuɗo nde tawno mbo jagguira luldiɗo laamu fadde ngu kabaruji keɓaɗi e halfinaɓe ndenago Mali koliti wonde Cheikh Oumar Diallo ina e juuɗe kisal leydi ndi kono o hollitani holko addanimo nangede e fuɗɗode lewru 10 ɓuru fedde Human Rights Watch holli wonde laamu fadde ngu ina ɓeydi semminde darde mum nangude luldiɓe ɓe laamu ngu ina jeeya e ko sakkiti ko El Bachir Thiam daraniɗo landa yelema gaccitaɗo ñandi nogasi jeegom jeenayyi ɓuru caggal lebbi joyi ko woni e juuɗe halfinaɓe ndenago e nder ɓatakour mo o sakti e médiaji rendo e fuɗɗode ndu lewru El Bachir Thiam holliti wonde uddagol makko ngol haɗani hay hunde e pellite makko daranade laamu patal e welitari ɓesgu Mali